musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique mawbaare jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho ɓataake cariika men faati koye gurdam rendo amde walla mbiyen mawbaare kala talata no gewden wadde eɗen jubba seeɗa e jubbande oɗo henna debbo ko jubbuno seeɗa e nder gurdam makko moni kala ƴeewa ko jogori wasiyade ɗum e nder gurdam mum aduna nde tawno fulɓe mbi moni kala ko deftere goɗɗo nene e baaba certi law mi heddodima e nene mo ala doole mi heddodima e nene mo ala meccal ala ngalu ko wurniri ɓesgu mum baaba yeehi wattoyi gurdam mum goɗɗam ɗomin jiyanimo koma nene rokke walla dillina sababu nde min ñaama min ñanto waɗi saha goto ñamde e yarde e ɓornade kala wonti caɗele beete goto nanmi e suudu tawmi nenen hippe leeso ne woya nde o nani dillam o momti guite makko o woni mosde mbimi nene ko woni mbaraɗa selli o wi mboɗo selli wonko mi ciimi kono wonani haydara mi andi hannde ko noon min mbaldi hay komin ñaami min ngala ni woni jaltumi o galle mboɗo haaɓi ɓerdam nde ene faaɗi mboɗo ɗaɓɓoya golle paami e galle goto koddiɗo amen joom ngalu debbo keɓtinaɗo mbimi mboɗo yiɗi windikinade ɗo kala lewru beele wooda ko dokkuɗami ɓe kaldi ɓe nandiri balɗe 30 aɗa windikinoɗo aɗa fitta aɗa ƴooga aɗa wuppa aɗa defa aɗa fompa aɗa fitta lewru ndu kala ko ujunere tan mbimi mi jaɓi mami fuɗɗo janngo kono hade mi fuɗɗade mboɗiɗi dokkami ujunere nde debbo itti ujunere tottimi gaddumi tottumi nenam jaggimi fiikam ala kala ko heddanimi sikki komi gujjuɗo walla ni komi puɗɗiɗo yidde wiide mboɗo yeeya hooram to bindikinimi golle ne keewi mi ala doole wawaya battindimi ko sodde mbusuji mboɗo loowa hen ndiyam mboɗo yillo e boli mboɗo yeeya mi takkodiri e nene amin ballodira kam mawninde ɓe sukaɓe ha Allah udditi demal noddami e nokku goto tawa min ɓuuri kala welde dande e ɓen yimoɓe hande mi wonti neɗɗo mo international yimiyanke ngana keɓtinaɗo e windere bawanɗo hoore mum miccotoɗo hanki woni Ummu Sangare goto jimowo kam fuɗɗi mertude seeɗa e gurdam mum e nder oɗo hen sifa ɗum noon
Weltaare TV, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, goto e men kala ene foti ƴeewde holko foti jangguindirmi e aduna. Nde tawno goto e men kala ne jogui histoire. So tawi haali oɗon histoire tan ma dañ ko yiɗum, ma dañ ko yiiti hen hoore muɗum. mi woni ngaari mawdi e gayɓuƴi poñƴi ɗi hinde koobi taweteɗi e ladde. min ngari amin jara e ngo maayo ngo hinde caangol. nooro mawba yalti nangi e koyngal ndi ngaari nayi e gay keddiɗi kala dogi keɓitone laara. andi fifo andi fooɗa handi fooɗi noora ba dow, noora ne fooɗa ha fooɗi ngaari nder ndiyam, ngaari ne fooɗa ha fooɗi noora dow. komba ko wuli ko kala woto accu, gurdam ko satti ko kala woto accu, gurdam ma ko satti ko kala woto décourage, dewgal ma ko satti ko kala woto décourage, puccuma ko dogani ko kala woto décourage. Allah yiɗa neɗɗo baɗɗo décourage. Allah yiɗi ko neɗɗo kooliɗo, joom ɓernde ñimde tabinde, cuusɗo casɗo mo hulani. andi sippira hen keddiɗine laara. aduna hande ko noon, a rondoto dongal aɗa sippira hen, yimɓe kala ne laara ne ƴeewa holto panuɗa ngal. ɓe ne mbiya ñaw, ɓe ne mbiya tinno, ɓe mbiya wawgor, ɓe mbiya o yettotako, ɓe mbiya ono feƴƴi, ɓe mbiya ono feƴƴi, ɓe mbiya o ko peelelo. an kay sippir hen tan ɓayde ɓe ballatama. aduna ko noon wayi, aduna ko noon wayi. sippir hen hoto faale hay goto, jokku golle ma. soɓe tawima hen bisimilla, soɓe tawanima hen ya woto darto. sa dartima ɓe daña sagoji maɓe poɓɓa, ɓe ŋayilaji, ɓe gulla, ɓe piƴa. min ganduno o ko feƴƴi ko, ɓe battuma caggal mabɓe. ɓe jahata, a yahata. ɗum woni Afrique. ngaari ndi sippiri hen ha tampi gayi e nayyi keddiɗi kala ne laara, hay gotir hen wallaji. nooro ne nangue koyngal ha tiiɗi, ne daasa ne faade nden ndiyam. kayri hankkadi ndi foolama, ndi jebbilima, ndi ɗeɓi jebbilaka kono jebbiltako. gabi ɗiɗi giwi e nder ngol caangol ngari ene ndaara komba o, ne ndaara ɓe wonɓe dow ballanimo. teni kanko mo fifo, tene nooro hande ne welti dañi tew. ɗin gabi ɗiɗi jane nooro ha nooro acci, ngaari fayi dow dogi, jokki haaju mum. aduna ko ni musidɓe tedduɓe, aduna ko komba. galle ma, barme ma, debbo ma, sukaɓe ma, hoto wat découragé jokku golle. weltaare TV, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, moni kala ñihla haqqille mum wasata ko rokki ɗum. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar, ketki malaki jaam.